Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe, janngiyankooɓe, en ngartii e winndannde men jeetaɓiire. Hannde noon, eɗen njannga alkulal biyeteengal h ngal, h mawɗo e h tokooso. Dow to noon, woni toon ko masirɗe ɗe. Mi wii noon, masɗe Pulaar heewaani, ko joyi tan. Woodi ko masɗe mawɗe e tokoose e pooɗooje. Ɗum ngadii-mi waɗande ma dow to, hankadi nganndaa ko ɗum tan woni ko masirtee ko. Ñande fof ene fille ko haa ɓallo haqqille ma o, mbaasaa jiiɓaa saɗa jannga. Wadde nde ɗo winndannde ko ɗo mbaawirta kala ko faati e h. Kala ɗo h winnda gasi gasi, a yiyaani njannguɗaa, ko ngal ɗo ma alluwal woni ɗiggaani. Kala ko janngetee e h, anndu ko ngal ɗo alluwal mbaawirta ɗum. Bisimilla, njanngen. Jooni, a mawɗo, e mawɗo, i mawɗo, o mawɗo, u mawɗo. A tokooso, e tokooso, i tokooso, o tokooso, u tokooso. Ngara pooɗa. A, e, i, o, u. Masɗe ma timmi. Ɗo haaɗi. Ɗee ɗo masɗe noon, kanƴe naatata e alkulal ngal, ngal waawa janngaade. So ɗe ngalaa heen, alkulal ngal janngataa. Ko ɗe joyi, alkulal ngal wona joyi. On njii h mawɗo, h tokooso no winndirtee. Jooni masel ngal, ay no mbiɗa h nde, ay a nan toon mofti, ay no mbiɗa he nde, a yii e o, ay no mbiɗa hi nde, a yii i o, ay no mbiɗa ho, a yii o o, ay no mbiɗa hu nde, a yii u o. Ko ɗe joyi, wadde alkulal ngal waawaa ɓurde joyi. Ndeen noon mbiɗa ko h, he, hi, ho, hu, ay timmi. Ngaddoyɗaa pooɗɗe ɗe, mbaɗɗaa heen, waawi fooɗde. Ɗum waɗi mbiɗa haa, hee, hii, hoo, huu. Ko waɗi haa fooɗi? Waɗaa heen ko masɗe pooɗooje ɗe, ɗum waɗi fooɗi. Hakkunde a, e, i, o, u. Fooɗaani, njiɗɗaa fooɗde, ngaddoyɗaa masɗe pooɗooje ɗe, mbaɗɗaa heen, waawi fooɗde, mbiɗa haa, ay ɗo mbiɗa aa, ee, ii, oo, uu. Ɗon timmi. Les to, mbiɗa ha, he, hi, ho, hu. Ngarɗa pooɗɗa haa, hee, hii, hoo, huu. Ko ni alluwal masirte. Alluwal ma haa ko ni foti. Bisimilla, njanngen hankan noon to ɗe mbaɗi ƴakko. Winndannde men jeetaɓiire, a mawɗo, e mawɗo, i mawɗo, o mawɗo, u mawɗo. A tokooso, e tokooso, i tokooso, o tokooso, u tokooso. A, e, i, o, u. Masɗe ma timmi. Alkulla ma ari. H mawɗo, h tokooso. Ngara masen. Ha, he, hi, ho, hu. Ngara pooɗen. Haa, hee, hii, hoo, huu. Hakkunde. A, E, I, O, U. Ngara pooɗen. A, E, I, O, U. Ɗon timmi. Jippo les. Ha, he, hi, ho, hu. Ngara pooɗen. Haa, hee, hii, hoo, huu. Ɗo alkulal ngal haaɗi. So ngal ɗo alluwal ɗiggi, anndu a serti e majjere haa mawɗo e tokooso. Kala ɗo winnda a janngaani, anndu ko ɗo ma won ɗiggaani. Alluwal ma nan ɗoon, ƴettu njannga mbaawa. A hoolaaki hoore ma, ƴeewata ko camorɗo mo ɗakkoɗaa sara makko, o hollu ma ngal, o hollu ma ngal haa njiitaa ngal. Nganndaa ngal, mbaawa janngude ngal, mbaawa winndude ngal. A dañaani mo ne wallu ma, noddu en e 00 221 77 906 14 81, mbaɗa Yaaya, mbaɗa Li, njiya WhatsApp men o, ngara caggire saggere ma. A saggaani ko ɗum njiɗmi, yo Allah wallu, kadi yo Allah newnu, yo Allah reen. Ko musidɗo mon, giɗo mon, almuudo mon nder e boowal, Yaaya Li, Kawla Senegal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam. Alluwal mon nan ɗoon, mbañotoɗen njanngon ɗigga. Wassalam.